to ko an spécialement wurumbulel gonden hande ko aljuma en hawre 26 avril do e wurumbulel en jetti Allah en laade mudum en jetti jinnaabe meden en jetti sababu fofof gonangal ne ngodden sibu do joni gonden do ko e wurumbulel hande nyalawma hande ko nyalawma aljuma eden tijji dum en dambe den tijjiri mojere insha Allah dum do woni ko wuro ngo yinno ko tetantono ay okay joni non no waywaade fof do hande ko sotarna ari do sotarna o ne yuppo do ndiyam dum do fokadi koy ballal Allah nyala mudum kadi ko e darnde dow lowre kadi e dow inde Dumbuya kadi e ballal liggudiɓe muɗum e kadi e lewru horizon 2019 e ɗum ɗo fofoof so en ƴeewi ko ɗum yettore Allah ne fewi ko ɗum teddungal manngal kadi ɗum noon on calminama kadi ok